waɗaymi to fiwoyta saboda mi yiɗi yikimo to hajjoni mi yi'amo wa alaikum salam peshare mi tawi a dari mi dari to ai jonde ayan yawa to ai mi andi habaru yawa to kanjum de dama be mi yiɗi mi yima mi wara mi nana no habaru waɗoki min daga gartude mi en komni ray to no lawol a jam wa alhamdulillah ai a hefti ko na'am daga Allah hiɗen jaaɗe Lamorde Fulɓe laamiɗo meɗen Bello Boɗejo o rokki en ɓiraɗan jarɗe har hande mi ɓedda nanki weelo to gam pamaro koye ma jarɗa da a yari tummuga mawga gam ko da haggaro nanta to way ngal ɗon tummuga min mi kammino on kosal ɗan ɗaniɗan woni nder ashe on pampohoy in pampohoy kosam koye ɗon pampohoy koye jiiɗa to i pamaroy i mawkoy ta yari pamaroy koye to a waɗay lebbiɗe anana ayda en heɓayno ko ya en gaɗoy wayare ɗum ɗon pampo wadde joni ko gatten ko ari on ɗon kanko benno o tema ko e wonana e wayari ɗum ɗon kon ɗon tummugo daga ton ha tummuga go a ko gartoɗo to to amma o andi rokki e shawri ko yawwa wato kanjum jiɗa ɓe yehi ɗuuɗo tudu tudu sey ɗo kenya yawwa Allah i joga ɗo Allah i ko e kanje goni e fulɓe e ñande ɗaɓɓiti e woje muudi na'am e muudi e tango yimɓe ɗaɓɓiti e to sai waɗa ayiɗe meɗen yawwa kai to ai ɗum waɗi yawwa lalle ɗum waɗi aba ha laaɓi jowro sai dan mi horni tedditi gandi don gana anda to alhaji ha jiifiɗi o rokki en enen goni lamɓe ɓe dirama fulɓe Nigeria ko en tara bacci ɗe ay ko wayi en banda ndi kulemi hewre heewi ay mi ɗannandi Bello kai a aranda min nandayi way ko seɗɗa ai o ɓurimo ɓandu kadi o ɓurimo juutuki yo an woodi ɗon fampoji ɓiraɗan na dolle neɗɗo waɗa ka mangu amma o dali woni a ñamri yeeso e yerki ɓiraɗan to a ɗawta inni a yara ɓiraɗan ɗan ɗon ɗan laami min joni mi ɗawta e fawtimi ko jani taɓa to mi yettima fa mi yetti anani kam lalle mi yettima de kumpineji ɗe gaɗi yawwa mi yettima hanko ma mi yettimo de o rokki e shawari can cakito ɗe ay en puɗɗu to e so kacallaje ko yawwa kacallaje pechar mi yettima ko goɗɗum ko mi yettima to mi waranima ñande kona yettake amma hoɓe en heeni tawa laawu a ɓiraɗan yiɗɗo wuro laawiɗo ni a heɓata to law jogata ko ayi a to amma ni a heɓi ay Abuja famtinki e findinki e andinki wato a hetti to to koñal nande nammi on ɗon kanko Ibrahim yomotaki i wodi tokorajo makko Ibrahim no inde woyre ndemma ɓe tawɓe nani ɓe ɗuuɗi ay to ai i wodi goɗɗo mo wiyeta Ibrahim Azare o Azare Ibrahim o wiyete to Muhammad to Arab Abubakar Azare to mi heɓi to hanko findiniyam mi wetorno ɗon to sai o wi umma juula to kañum nde ummimi koccumi jolloru jami mi nango e ndiyam mi wara mi waɗa nangaɗɗam mi waɗa wattu to ton to jami mbawi ɗum kañum hoore majju henanmi ɗum waɗanaya kode radio huto gosiɗa hanana ɗum inna kode to ay mihin ko nde ñalde da mi heɓay na'am mi laato nder radio kode ko mere wala ko ƴaɓɓotoyan mi nana ɗum mi yi'ayi ra kode TV kode radio raɓɓe ɗon dow online ha TV kai Shehu Usman Shehu waɗi mawɗojo meɗen mbiyata ta wi mawɗojo maɓɓe banda maɗa fa to a hakkiti hoore a haƴi min to mi weni to a hetti kanko mawɗoje meɗen kanko Shehujo meɗen mo joni Shehu mo joni o mo ini imo ton huwato ɗum ɗon radio ɗum jamuɓe wiyata ko DW Dida Darwa ko ayo ay Dida Darwa Dida Darwa ya ko ɗum DW huɗum torrete to wiyama Dida Darwa yewwa ay ta o moƴƴini
ayna ko bi'ete ɗon ɗum to o woni kanko ma imo habda e ɗon ɗum imo yi'ano ɗum moƴƴirto to ora o ali mawɓe to deyri na ko bi'eten kodi heebi en jettiɓe ɓe gaɗani en pulaw na seɗɗa e ɓe jogake en juuɗe ɗiɗi ton en jaroy ɓiraɗal hiya ɗo kadi en garti en keɓi ko jiɗɗen amma ho en ƴamima fa a hoƴamake ay mi yari ƴamde ay on ɗon arab imo ƴamma ka donorgal imo muɓɓa gite ko o heytoyma hokki ƴamuki kin heka dullino dokkirtamo am kam ay ta a piji to ni a yiɗi nana ƴamɗe ka to lahira gonɗa to yahu koode amma fo in a yiɗi gi'a hulɓe kajoɓe hulɓe to yahu koode kay radio ɗum hawta e wongal ɗemgal fulɓe tan kanjum noddete hulɓe hugongo humtongo gonɗa in ɓangal in taro in dañgol in bagde in goɗɗum hemma yaaru jeyka to koode a wallitike pulaw to wayɓe tawɗen ma won ɗon woodi ɓe garwayi kamarune ba menda bawcine ƴowala kay amin da a jaɓoyda en co'oto warje to hawa warje